bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu duni maɗa e calcalteɗe mum siftini ɗon ha joni gonɗiɗen koye docteur men e docteur Sall gorko mo babaɓe looti Alou Seyni Sall tawateɗo to leydi Canada. Yewtere men hannde noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko yidde yerodirde ko fati e safruji men safruji fina tawa e safruji doctoreɓe. ɗum noon ha joni eɗen jokka namdade kanko docteur Alseyni Sall o wawa haalande en e caggal o wawa jabade en namde men yidde andude ko fati e wittuji mabɓe e holɗoɓe jeeyi safruji men fina tawa e safruji joni. ɗum noon musidɓe tedduɓe jokken kitti. kadi teskuyaji ɗi yimɓe teskoro saahaji mbiya wonde mi safrima e nokku naggam to tubakoɓe hôpital ha tampumi ndon komi yo sellu jami to ɓaleɓe safruji ɓaleɓe selli ɗon kadi yimɓe ne juuma ɗon saahaji nde wonno enen no cafrortoɗen ni a wawa andude ko safruma a wawata andude holko safruma holko waɗi noon mi fammina on hande aɗa yaha hôpital bindanɗa leɗɗe aɗa yara leɗɗe ɗe pendant lewru donka yiide hen jaam potta e neɗɗo wima no mbaduɗa e ɓandu mbiya min kay ala ko jiimi hen haydara ɗo gonmi ɗo mboɗoni safro mi yari poɗɗe hammi ma yima on lewru hande ɓe dokkimi poɗɗe kono poɗɗe ɗe nafani o wima argay waaji goto nanɗo omo jogui leɗɗe sa yari hen tan tawde ko reedu musoro gonɗa sa yari hen tan ma waɗ ko nafma jaaha paya toon ƴetta leɗɗe makko ɗe muuɗa janggo walla ɓawo janggo rafi o ñiifa holno mbiyata ko wonde ko leɗɗe ɗe mudnuma ɗe huɗen cafruma kono a anda so tawi ko leɗɗe ɗe jaranoɗa ɗe ko joni mbaɗi effet e nder ɓandu maɗa saabu neɗɗo ne yara lekki wona e nder ɓandu muɗum eɗen cikka tan safara ko goto tan ɗiɗi selli ala saabu ko naate e nder ɓandu maɗa ene wawi ne jogui dumunna mo foti wonde e ɓandu maɗa kono hewɓe meɗen jokkitta safara par ce que en dokkata safara mudda muɗum mo sohli o kewɗen ko so tawi tan mi safrima lewru yontere mi yani hen jaam ñifani taw beddoto ɗe ɗon poɗɗe mi ƴeewoya safara goɗɗo ndendinen safaruji ka ha heewi kaɓa hen piɓol muula hen leɗɗe jara poɗɗe ɗe docteur rokkuma ɗe jaaha to ceerno tutanma hen jaaha battidiɗo o tan jeeyi woni so ɗum teski ko battidiɗo o tan on dokkata woni saabu ko on teskitoɗa a yii ɗum ñan nafi kono a anda e ko mbaɗɗa ko foof anda hen ko safruma ko mbaɗɗa hen ko foof a anda hen ko safruma nde wonno a woppanta ɗum mudda beele ene wawa safrude mbiya ko kanko safruma tawa anda ko poɗɗe ɗe jaranoɗa ɗe ko joni ɗe dañi yaltude e ɓandu maɗa walla ko nde ndendinɗa ɗe nden yaltude e ɓandu maɗa mbiya ahan mbatta ɗum hankkadi safara mbiya ko ni safrorte tawa an a anda ko safruma ko goɗɗo wiya ne waɗa no mbaɗɗa ni ronka sellude ronke famede ene wawi tawa on gon jiida rafi ene wawi kadi tawa kanko no safru ni wona noon cafruɗa par ce que a wimo tan yaato ceerno o to ɓuuri wara ya hôpital sa yeehi hôpital poɗɗe ɓe dokkatma ɗe nafata yaato oɗo so rokkima condi o yaha toon o wiya min de condi mi dokkunoɗa kam nde rokkumi ndi haydara nafani mbiya min de pourtant de tutumi ɗe mi dañi hen jaam ene wawi taw rafiji moɗon gona gotum ene wawi taw lekki makko kañum safrunuma kadi kono rafiji mon gona gotum par ce que kanko dokkawmo ɗum o mbiɗa ko reedu ma ne muusa o anda reedu ma o muusi reedu ma o to ko mbaɗa kañum woni muusi ko muusi reedu wadde noon sen garti e namdal ma ngal e ruɓidade wonko narata noppi wonko narata noppi qur'ana kam kañum woni jaalal kala haaju neɗɗo o ko ñawɗo neɗɗo o mo selli neɗɗo wonko ɗaɓɓitta e Allah qur'ana eɗen gandi enen foof ko haala Allah qur'ana ko dowuji goni hen duwawu kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi duwawu neɗɗo ne wawi duwanadema tuura ne wawi ñawande maɗa tuura hen tan tuute ɓole o jangga fati o tuura hen ñawande sikkanode sellata Allah sellina ɗum kono mbasen sikkude tan ko enen foof yimɓe foof safrotoɓe foof ko julɓe safrotoɓe won hen ɓe gona julɓe won hen kañumen holno mbaɗata jogui ko allaji mumen won hen allaji mumen ko ndiyam won hen allaji mumen ko leɗɗe won hen allaji mumen ko baali no bertirten juuɗe men eɗen ñaago Allah ni kañumen noon bertirta juuɗe mumen ene ñaago nayyi walla ene ñaago leɗɗe walla ene ñaago ndiyam walla ene ñaago sanam kono hatta ene cafroro noon no cafrotoɗen ni beele safriɓe ko sanam o walla ko lekki ki
cefi daari cefi ɗi mbatten ɗi eɓe mbaɗa hono noon eɓe jogii cefi maɓɓe kamɓene e ɗemɗe maɓɓe ɓe kaala eɓe mbaɗa munuji maɓɓe sa yiiɓe mbiyata wonde ɓeɗo ko hefereɓe kono kamɓe ko ɗum ɓe gonɗini te eɓene heen gila duuɓi e duuɓi e duuɓi e duuɓi ɓen ɗum woni safaruji mumen heddi noon gande kese mbiyata kene jaha ha mema kono wonɗo mbawa yettade sabu so wonti kala ko seyɗaneji haala seyɗaneji kalten min sa wi docteur Sall oɗo wondi ko seyɗani mi anda par ce que mi wawa yiide seyɗani min mbawmi ko yiide rafi mbawmi ko yiide neɗɗo o ne wonde cancer mbawmi ko yiide neɗɗo o ene wonde ɗam kono sa wi kam ko seyɗani ngal gandal yalti gangalam ngal ngal gandal yalti gandalam ngal kono noon ko gandumi ko min gandal ngal jogimi ngal sa ari e nder maggal a wi aɗa nattina hen goɗɗum ko ganduɗa oɗo wondi koye jabet an a ari a wi wonde mboɗo wawi safrude jabet o cafrirɗum ɗum ko naggam walla aɗa wi aɗa fammina jabet o taw wona ko woni jabet ko ɗum wawata gonɗindem saabu mbaɗa andi gonmi haqiqi holko addi jabet mbaɗa andi hol tergal e nder neɗɗo kangal jeeyi jabet so tawi neɗɗo o wondi koye cancer mbaɗa andi koye cancer o wondi a ari a wi wonde aɗa ittamo e ko cancer o woni taw wona mi wawa jabde ɗum kono so tawi neɗɗo o addama hôpital hoore makko ƴeewama ronkama yiyede ko woni waɗama peeje fof ronkama yiyede hoore nde waɗama radio ji haydara yiyaka hen kono o haqqille ko jaaɗo walla omo jogui musique ganduɗa enen donki ɗum famde docteur ɓe donki famde ko woni ene wawi donkide famde ko gara kaɓirɗe ene wawi donkide famde ko gandal mumen yettaki ɗon ene wawi donkide famde ko ganda ɗum ɗo diwti gande mumen ene mbawi donkide famde par ce que ko birdini ko seyɗani ma taw woni ɗon kañumen jiyata ɗum e longorde mumen e laboratoire uji mumen wadde so ceerno joom bindi o ari wi wonde mboɗo wawi safrudemo woppuma nawamo saframo somo wawi safrudemo par ce que kanko wawi safrudemo ɗum wawi safrudemo woppuma nawa saframo kono noon ko adi nde aɗa nawa toon aɗa wiya wonde koko naw hôpital ha hôpital wima wonde ronkani par ce que ɗeɗo gande tan ko gande jiyeteɗe gonduɗo e cancer ko hunde yiyetede hunde wawde joofede wiye nani cancer o wondi gonduɗo e diabète aɗa wiide ko nani mi yi résultat ji makko ko diabète o wondi gonɗo e tension aɗa wiide nani koye tension o wondi kono so neɗɗo wimo wondi koye seyɗade taw kanko aɗa yi on wonde diabète a wawa woppude on ñawɗo yaaha saabu an aɗa andi ko wondi koye diabète ngal ɗon gandal wirnaki ngal ɗon gandal ko peeñgal aɗa timi hen a wawa gonɗinde wiide on aɗa woppa ɗum yaaha wadde a hoolata ko bureau ni ene teramo e juuɗe ma ene nawamo so tawi kanko noon o wondi koye gueɗe ɗe ganduɗa an a ƴeewi longorde ma a yiyani a ƴeewe gandal maɗa a yiyani a ehima gande maɗa a yiyani a waɗi radio hollanima a ronki andude ko ɗum woni a ronki yiide spécialiste bawon ɗum hunde so ceerno ari wi ne wawi safrudemo woppamo nawamo saframo docteur Sall ha joni koye yewtere men buuɗal yurmen gonɗen ñande alkamisa jeetati lewru yarkuma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas eɗen jiiɗi namdade holko mbawɗa famminde par ce que en jii safruji kewɗi so tawi a yaltiti luttino safruji men keesi woni médecine moderne o so tawi par exemple a windanama sirop a yaltini paquet o a udditi notice ne wona kayit nder sa ƴeewi tawa ko à base de plante woni ko leɗɗe fewnira ko leɗɗe ko ɓuuri hen hewde ni ko leɗɗe meɗen kadi en jii wiyoɓe ne safra safruji fina tawa ɓe kutorto ko leɗɗe beele aɗa sikki e ɓen docteur eɓe hutortoɓe ɗin siroji e tawa kadi ganduɗa hol produit ji goɗɗi mbaddi hen beele aɗa sikki wona gande meɗen ɗe wona ɗum ɓe ƴetti ɓe nawi ɗum ɓe mbaɗi ɗum modernisé ɓe mbaɗi hen produit ji goɗɗi tawa ene wawi eɗen gandi safuji mabɓe ɗi kanji foof e moƴƴude ene waɗa ko wiyete des effets secondaires sahani waɗa ganduɗa hoorema ko wiyete des effets secondaires walla goɗɗum tawa manifestation ngaji goɗɗi so ɗeɗo huuti ɗum yiye ɓandu mum yiye ngato en walla yiye gonɗi en walla yiye hen constipation ngaji en walla goɗɗum tawa eɗen gandi wol produit ji goɗɗi ɓeydaɗi hen kamɓe noon safranoɓe safruji fina tawa men ɓe nden ko leɗɗe tan ko naturel ko leɗɗe naturel hol kadi ko mbawɗa haalde hen hol yandema hen
kadi en jiidi hen leɗɗe men nden safrannoɓe safruji finatawa men nden en jii joni joni ɗo fiiɗe mbaroti walla joni joni ɗo fiiɗe yaare ɓe jaaha ɓe gadda lekki leggal ngal walla ɓe gadda lekki ɓe mbaɗa hen joni joni ɗon sella neɗɗo wonda e ñiiri muusoɓe ɓe gaddoya leɗɗe joni ɓe gaddoya ñippere e barkewi don joni ɓe mbaɗa ɗum wooda koɓe cuuti hen ɓe dokka jomum reedu mum ñiiri mum natta musde walla ɓuutiki natta joni e ñii joni noon safruji finatawa yoga e mabɓe ne mbaɗa hay sinno eɗen gandi wona foof heɓaten raha hay heɓamen raha ɓe sahani juuta seeɗa beele ko weeyo ngo ko wayloji ɗi koni walla ala ko nunɗal ngal manki walla ko gandal nden mawɓe nden no kutortono no ɓuuri jogade gumpito e par rapport hutortoɓe leɗɗe ɗe joni ɗi walla ala beele ko leɗɗe ɗe change avec le changement climatique walla ala ko brosaji ɗi mbayli to banggue ganduɗa ma résistance mumen wawde dartade saabu eɗen gandi hayto banggue docteur ɓe safruji moderne ɗe ko wayno paludisme en leɗɗe kewɗe ko safrano nden sa heeɗi joni cellaji joni aɗa yara saaha brosaji ɗi mbatta wadde riposte mbatta dartade ɗum beele koye on fammi holno jiruɗen walla ko mbawɗa famminde hen yimɓe docteur Sall. haali mi salminima sigi ko puɗɗimi haalde hen dow to e jaabule e haalaktal mi dow to ka yimɓeɓe ene juuma sahaji sikkude wonde ko nden yimɓe ɓuuri wawde safrade ala nden yimɓe ɓuurani wawde safrade nden ñawwel tokusel ene wara yimɓe sa ƴeewi hewɓe nden wari ɗumen ko came en hewɓe wari ɗumen ko jontinoje paludisme wari yimɓe hewɓe yimɓeɓe ene cikka ma raw ene juuma ene cikka ma raw mawɓe nden ene cafortono leɗɗe te ene cella ala hewɓe mabɓe ene caforo cellata ko ɗum woni son duttima e wiide en ko wiyete espérance de vie ko hol duuɓi ɗi neɗɗo mayrata eɗen juuma cikken ma raw ko nden yimɓe ɓuuri wawde sellude ala wona noon nden rafiji ko wiyete rafiji les maladies infectieuses ɗi ganduɗa addata ɗum ko mborosaji bactérie ji en e ko nandi hen nden ɓurno wawde warde sa compari ɗum e joni holko ɓuuri wawde warde yimɓe keewi ko mayɗeɗi ɓuuri hewde joni koye accident ji mayɗeɗi joni ɓuuri hewde joni koye rafiji ɗi ganduɗa ko rafiji bewre woni rafiji bewre woni rafiji ganduɗa ko ñamdu ko beewi addata ɗum ko wayno ñamde sukara kewɗo ñamde diwlin kewɗo ñamele pakidɗe ñamde ko fayi ko ɗum ene jeeya ko addani en mayde kono hewɓe men cikkata mataw ko nden yimɓe ɓurno wawde wurde ko juuri ala ko nde joni yimɓe ɓuuri wawde wurde juuri leydi kala ne jiiɗa espérance de vie mum yarata ene ɓeydo plus leydi ndi ene ƴelliro leydi ndi espérance de vie mum ene yaaha yeeso yimɓeɓe ne ɓuura juurde balɗe eyyi donc eɗen juuma e sikkude ɗum nden leɗɗe ɗe mbiyeteɗen cafroɗe ɗe sinno ɗeɗon leɗɗe en kumnanno safruji meɗen foof en jahata e médecine moderne so jii yimɓe mbatti yaade to médecine moderne c'est par ce que won ngakkede wonde e leɗɗe meɗen par ce que kala leydi ndi ganduɗa walla ko société mo ganduɗa ene guuri e rendu mumen rendu ngo leɗɗe ɗe joguiɗe ene joni ɗumen ɓen jahata e safruji keesi sen jii tan hande eɗen jaaha e safruji keesi waɗi noon ko leɗɗe men ɗe jonani e safrude en hewɓe mbannana ene mbiya noon ene mbiya mawɓe men nden ene cafrotno ha cella ala woto juumen wona noon mawɓe men hewɓe nawi ɗumen ko rafiyon toxon mbari ɗumen rafiyon kon ganduɗa hande so neɗɗo arama ɗum ene wawi dadde hen nden so neɗɗo arama ɗum koko mayata hen joni kay ɓuuri wawde tampinde en ko rafiji mbaɗino diabète en mbaɗino cancer en mbaɗino ne ganduɗa hypertension en e yante hen e accident ji mbaɗoji ɗum ɗon foof waɗi ɗum ko waylo gurdam ɗam wayli joni noon so duttima e leɗɗe caforteɗe ɗe leɗɗe ɗe won hen ko woni ko safrata ko wiyete on pour le produit actif kono alay saago ko wooda ko yaadi so ɗum teski hay sukaɓe siruji sukaɓe on jii ɗi kewi waɗede sukara mbaɗe hen ha nanda e orange walla ha nanda e banana beele cukalel ngel ene jogo goût yidde yarde ɗum par ce que lekki ki tan ɓolki ala goût hay poɗɗe enen mawɓe ɗe jarten ɗe poɗɗe ɗe sa ƴeewi condi waɗande hen ndi ɗum ko mbare tan ene yaro kono ko safrata hen ko ene famɗi ko seeɗa ene wawi wasi timmude hay abbere maɗo kono noon beele ene wawa moɗade beele ene wawa jogade e junggo mbete mbawa modde ɗum waɗe condi waɗe hen yaadine hen beele ene wawa neɗɗo wawa yarde ɗum walla neɗɗo wawa yarde ɗum
joni noon sa itti ko woni vaccin ji a itti ko woni vaccin ji pour wawa nadde e nder ɓandu neɗɗo waɗe hen ko wayi hen des adjuvants walla des additifs waɗe hen eɗen mbiya wonde ene jogui effet secondaire kala ko neɗɗo nanni e nder ɓandu muɗum wasata jogade effet secondaire neɗɗo o ene saɗi ko neɗɗo ñamata walla ko neɗɗo nanata e ɓandu muɗum ɗum ko ummorade e leɗɗe tubakoɓe walla ummorade e leɗɗe meɗen ɗe ene waɗa toujours effet secondaire ko wiyete firti ko mbaɗiruɗa ɗum ko ɗum ɗo hono goɗɗum jibina hen ɗum ɗon ne wawi famde ne wawi manka hay cukalel sa vaccine ɗum ko fawgata ko ɗum ko effet secondaire par ce que addata muɗum ko pawgal neɗɗo ne wawi hande ƴettude bourboki yara ene wonde pawgal mi wiyani safra pawgal ko yeru dokkumi neɗɗo yara ɗum pawgal ngal yaaha kono o daña puuƴe wadde noon wona to leɗɗe tubakoɓe to tan yiyete walla leɗɗe moderne ɗe tan yiyete wonde ko wiyete effet secondaire ko donc effet secondaire ene yiiye partout neɗɗo wawi yarde kosam effet secondaire ara e muɗum tawa yarata tan ko kosam neɗɗo wawi yarde araye o adda makko effet secondaire ne wawi wonde taw ko ɓandu ndu woni ko yiiɗa ɗum ko heewi yimɓe mbiyata ene mbiya effet secondaire ko heewi wonde ko effet secondaire à long terme ma juutoya ene heewi wadde ɗum kono joni paracétamol wona neɗɗo dumoto e paracétamol ne wawi yaade ha heeɓa nokku bonna heñere neɗɗo ɗum ene anda ene jangga kono noon wonko jarata hen kadi enen ni e nder meɗen ene wawi yaha ha ɓooya bonna heñere taw koko ñamannoɗa tan simmi ene bonna joofe gueɗe mbaɗe noon e gueɗe mbaɗe noon wadde noon eɗen juuma sahaji sikkude wonde leɗɗe garɗe joni ɗe tan kañumen tan jogui effet secondaire ala effet secondaire ne waɗi hay leɗɗe men ɗe jaranoɗen adana ɗe hay follere joni won neɗɗo joni won yimɓe so jari follere ha ɓurti tan deedu men garata cumɓerel ko mbiyeten cumɓerel ko remonté gastrique oɗon pourtant follere ene moƴƴi kono wonno jardata ɗum so ɓooyi a jogui hen effet secondaire par ce que sahaji ɓerde ma ƴefata ɗum ko par ce que nde lammi ɗum joni ko effet secondaire tawa haydara goɗɗum a ɓeydani hen kono a dañi hen effet secondaire donc effet secondaire heewi haalede koye leɗɗe kono noon wona e leɗɗe tan leɗɗe kese ɗe tan ɗum haalte tawa leɗɗe gonnoɗe adana ene mbawi sifede ko wiyete effet secondaire a haali ɗo ene haala sifa baroɗe mais hay woni baroɗe ene gata neɗɗo ni wasa wannede haydara wuura tawa ni haydara rokkaka wuuro fawi koye tooke baroɗe ɗe eyyi kadi eɗen mbiya wonde nden so neɗɗo fiɗama mbarodi addane leɗɗe yarne yimɓe hewɓe nden baroɗe ne mbara ɗumen wone leyɗele hande sa ƴetti hay sinno ko États-Unis eɓe jogui nokkuji par ce que baroɗe il faut ko yimɓe ganda ko wiyete ɓe répertorié baroɗe mabɓe ɓe ganda hol sifa baroɗe gone e nder nokku mabɓe ɓe pewna ko wiyete antivenin koko haɓonto tooke waɗe butillaji kala nanaɗo mbarodi gati ɗum heeñe pikkire oɗon pikkire nawe hôpital ambulance aran ɗum nawe hôpital wiya ko mbarodi naggam gati ɗum pikkire ɗum mbete ene ñifa tooke ɗe enen nden mawɓe men hewɓe waɗi ɗumen ko baroɗe mawɓe men hewɓe ko baroɗe mbari ɗumen won hen ene guura won hen ene maaya ha heewi won hen hewɓe ɓe ganduɗa ko baroɗe mbaɗi ɗum kono sa nani yimɓe ne kaala wayata kono mbarodi meeɗa warde neɗɗo nden ni wona gonga mbarodi ne waɗanno neɗɗo yimɓe ne mayanno taw ko baroɗe gati ɗumen yimɓe ne mayanno tawa ko rafiji ñiiri musoji ne waɗanno neɗɗo yimɓe ha heewa jomum daña infection ñiiri muɗum wona yarde mais gueɗe diƴƴe won hen ene wuufa ñiiri daña infection ha mayora hen hewɓe ko ñiiƴi musoji mbari ɗumen donc woto juumen e sikkude wonde nden safaruji ɓaleɓe walla safaruji meɗen ene kumno fofoof safaruji meɗen kumnano fofoof par ce que sinno safaruji meɗen nden tan ene kumnino fofoof leɗɗe ɗe jarten ɗe nden en cohlani ko mbatten joni ko en continue tan e yarde leɗɗe meɗen et pourtant ko leɗɗe ɗe ɗon goodi ha joni et pourtant cancer nana wara yimɓe ha joni pourtant ha joni yimɓe baroɗe ɗe gata ɗumen ma e baroɗe ussima ni kono noon kam yimɓe ne daafe rafiji nden ɗi ha joni ko rafiji goodi wadde noon holko saabi holko wawa sikkede wonde ko nden yimɓe ɓurno wawde mayde ala yimɓe ko mayannoɓe tan ko joni yimɓe ɓuuri wawde nde médecine moderne ari yante médecine mo joguiɗen o joni ko nden yimɓe gurdam yimɓe foti juutde kono nden so tawi neɗɗo heeɓi woni duuɓi tan gurdam muɗum heewani juutde ɗum woni ko wiyete espérance de vie o waɗi noon ko rafiji ne keewi hewɓe mayata tokos nden ni sukaɓe tokosɓe ɓurno wawde mayde e joni somi ƴeewi statistique uji ko calcule de Mauritanie naɓe
holno sukaɓe mayrata hen nden sukaɓe ɓuuri wade mayde a yiyat neɗɗo jibina galle fodde yimɓe 10 sukaɓe 10 hen joyo tan guurata heddiɓe fof ko rafiji mbarat ɗumen holko haɗi ɗumen joni c'est parce que médecine o évolue médecine o ƴellirtima vaccin ji batti waɗede rafiji mbarannoɗi sukaɓe guilande pamɗi natti warde sukaɓe holko waɗi noon waɗi noon ko médecine moderne o andi witti andi wawi falade rafiji guila cuwa yettade saabu rafiji so gaari suka taw omo lefɗi omo heewi tampude heewi nawdemo sukaɓe batti vaccinére ko ɗum woni vaccin ji ɗi batteɗi ɗi sukaɓe so jibinama e vacciné ɓe ene juuma sahaji sikkude ma taw ko nden yimɓe ɓurno sellude walla ko nden yimɓe ɓurno wawde safrade ala nden yimɓe ɓurno wawde ñamde ko selli eyyi ɗum ene woodi holko waɗi noon nde wonno ñamele kewɗe hannde ɗe ganduɗa ene gadda e ɓalli meɗen sukara ko wiyete rafiji bewnoji ɓanduɗi walla ɗi tawa saabi ɗumen ko ɓandu bewndu e ñamele ɗe ñameten ɗe ko gonga ɗiɗon rafiji keewi hannde ɗum wona tan e afrique koye leyɗele foof joni hannde probléme aji maladie cardiovasculaire ko wiyete rafiji ƴiƴam e ɗaɗi ɓandu taw addi ɗum ko probléme ñamde bewde walla ñamde sukuru walla ñamde lamɗameje ɗum ɗum foof ñamde ko ɓelle en ko bewnata ɓandu ɗiɗon rafiji joni ɓuuri hewde kono nden kay rafiji gonɗuɗi nden ɗi kay eyyi nden rafiji gonɗuɗi nden ɗi kay ko barannoji kewɗi hen hannde usima waɗi ɗum ko wittoji jeehi asama haɗaka tan e hutorade leɗɗe ɗe kono yahama e nder ƴeewoyde holko saabi ɗumen holko waɗata ɗum ha rafiji ɗum woni hen rafiji kay min ittama ha laaɓi natti hay wodde joni eyyi so ɗum ɓenni docteur Sall ha joni koye yewtere men gonɗen en paami ɗo tigui no mbiruɗani en paami tigui joni noon so neɗɗo nanggui miijo maɓe docteur Sall par rapport e safruji men safruji fina tawaɗe mbiyata safruji ɓaleɓe ɗi hol hen tan safruji ko jiiɗa gandanɗa hoore maɗa ene deeƴi hakkille ma ne deeƴi hen ene ɓatti par rapport ene ɓatti safruji moderne taw ko safruji men fina tawaɗe andi ɓe cafroto ɗum tawa ne ɓatti an e hoorema en tant que docteur sa ƴeewi mani mbiya ko safaruji men ɗi mbaɗata ɗi koko modernisation tan ko docteur e ɓeydi hen seeɗa tan ha wawi modernisé taw ne ɓatti hakkille ma ne deeƴe walla hakkille deeƴe hollin safaruji ko mbawɗa famminde hen yimɓe e safaruji ɗi foof no mbinomi adan ni nandal ma ngal ɗo ko banggal fayida e safaruji fof no mbinomi adan ni safara qurana o kam on kañum woni safara universel tawde woni ken julɓe enen on safara kala emen cafrotoɗo min mbiyatmi ko kala mo sellani ndefini fof yo janggo qul allahu ñaago Allah tuura yeeso muɗum par ce que ko Allah kañum woni cafrowo kañum woni cellinowo ɗum kañum adi cafrowo one kañum ne yo tugnoye ɗum tan ceerno o yo duwana ñawɗo o mbaɗen e sella kala duwawuji ɗi o andi ɗi nelaɗo sallallah alih w sallam duwarno ɗi ganduɗen duwawuji ɗiɗo ene nafa e ñawɗo ene moƴƴi neɗɗo o duwane ɗum tout le temps ɗum ko banggue muɗum ɗum ko universel heddi ko noon so tawi rafi o nani holko safratamo ɗum ko alay saago neɗɗo o anda rafi o holko woni te neɗɗo o wawa andude rafi o holko woni tan ko o ala kaɓirɗe ballojemo e andu woni rafiji noon woni rafiji woni ko dow ko woni rafiji nguru ɗin joni neɗɗo no wawi teskade neɗɗo o so arama puuƴe somi rokkimo kiɗo lekki mi moma e ɓandu makko walla mi yarnimo ene sella kono rafiji wona boowal tan goni rafiji woni hen goni ko nder rafi mo ganduɗa ene yiiwa boowal eyyi kadi hay fuƴere sa ƴetti ɗum fuƴere ko addata ɗum ko wona caɗele goote kono neɗɗo o ene wawi mantade kam o wiya ɗiɗo puuƴe mbaɗa heewi yiide ɗumen o mantoɗen fof o wiya somi waɗi hen kiiɗo lekki ene safra ɗon mbaɗa wawi jaɓande on kanko cafrowo o hay sinno leɗɗe ɗe e koye majje ɗe o ɓoolata ɗe walla ɗe o sehata ɗe potani iwdi ɗe potani ko woni e nder majje ɗe potani quantité ko woni hen ko ɓeto ngo o anda ene wawi o waɗa hen sella ene wawi wasa waɗa hen sella kam ɗum kam ɓuuri susnade saabu o waɗata ɗum koye dow ɓandu neɗɗo kono gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa goni koye nder ɓandu hono yeru mo dokkunomi adan reedu ma ne muusa tan ar mi rokkuma kiiɗo lekki a anda ko muusi reedu makko ndu nda ɗum ɗon ni muusa reedu ma tan nda mi tottuma ɗum jafoɗon ɗum kuppanoɗo seeɗa ɗum o woni koye membade e yiyandam ni saabu ko muusata reedu ngu ko ɗum woni ko neɗɗo o tinata kono ko saabi ko reedu ko muusata reedu ngu o anda saabu woni ko nder o yiyata ko on safara seeɗa leɗɗe seeɗa ɓurmi suusde seeɗa nde wonno on kam no wowi waade foof hay sinno koko membete
ko geɗe kam ɗe ngannduɗaa ene hasine waawi wonde nder lekki ene tawee heen waawa safrude heddoo noon sahaaji kadi ene ɓurta joomum adda lekki ngooti wiya kiiɗo lekki o limta fodde ñabbuuɗi ɗi ngannduɗaa ñabbuuɗi ɗi fof so a ƴeewi ɗi njiida hay ciilol ɗi njiida hay ciilol o limta fodde rafiji fodde 60 o wiya kiiɗo lekki ene safra ɗum ɗo fof ayi ɗum ɗo sahaaji aussi ene hulɓina neɗɗo o sabu woni ko kiiɗo lekki ene safra ɗum e ɗum kono joomum limta geɗe kala rafi mo miijiɗa joomum wiya kiiɗo lekki ene safra sinno ɗum ɗon joni so tawi ɗum ene woodi en potani ñawde en potani en cohlani ni pharmacie yoɗen leɗɗe tan ngaawe yimɓe ne taƴa ɗumen ene jara ko ɗiɗon safruji ɓuri ɓallade haqqillam kono eɗi pour min e yiyandam ene waɗi ŋakkede to on bange sabu ko safrata ko yaltinaka serda e ko safrata ko ha wiye ko ɗum ɗo safrata ko oɗo quantité foti waɗede hen ko ɗeɗo balɗe jomum foti yarde ɗum ko ɗiɗo duuɓi ha ɗiɗo duuɓi foti yarde ɗum eyyi ɗum woni ko manque hen safruji keddiɗi noon ɗin mi haalta haala mumen. eyi docteur Sall en paami tigi e haalande maɗa golle ma jooɗi peewi a jarama namdal men docteur Sall holno jiiruɗa e oɗo saaha joni hande en ji eɗen gandi nden ko wayno safruji fina tawa wona yimɓe foof cafrata ene waɗi tan gandanɗa hoore maɗa ɓeeɗo ko dartoriɓe ɗum ene ganda ɗum tan woni ligguey mumen ko ardi fof ɓe nderɗani to banggue ganduɗa hoore maɗa koɓe namdoto saaha jomum namdoto firama yaade saaha dara gawri seeɗa ko moccoyi saaha dara ko bujjeji ɗen saaha ko buttete hen gueɗe mbaɗe noon hande en jii safroɓe safruji finaɓe ɓe namdoto ko facture aji ɓutti saaha jomum wima minen ga nden min cafrirta ko ma jomum yooɓa puccu walla yooɓa gaari e namdoma ɗum e nder France walla namdoma ɗum e nder Nouadhibou walla Nouakchott ene andi puccu heɓata ko ɗo donc ko yidde widema ya qimo coggu puccu walla coggu gaari wima yaade ujunnaji 40 yaade ujunnaji 55 yaade ujunnaji temedere saaha e so ɗum ɓenni kadi jiiya neɗɗo goto saabu en jii hay to banggue doctoragal eɗen gandi aɗa ara hôpital tawa ne waɗi table uji ha wayno leydi jiiya ga ko pédiatrie jiiya ga ko gandanɗa hoore maɗa ko neurologue jiiya ga ko gandanɗa hoore maɗa ko hôpital mo Loochi jiiya ga moni foof ne jogui fannuji to banggue yaari kono noon kamɓe safroɓe safruji finaɓe yoga e mabɓe ko ɓuuri hewde e mabɓe a yiyat neɗɗo limta fodde saaha wiya ene safra tawa tableau allol guila dow ha less ne windi fodde 100 rafi walla 100 rafi ene limta ene wiya ne wawi safrude rafiji ɗi foof ne safra ɗum ene yawran ɗum ne laaɓa ɗum mbe tawa kadi gandanɗa hoore beele neɗɗo ko jiɗɗo namdade beele neɗɗo goto ne wawi wawde safrude ɗen rafiji kala so ɗum ɓenni beele neɗɗo ne wawi safrude rafi neɗɗo ne wawi safrude tawi o anda rafi o tigui tigui holko woni o anda holko addata rafi o beele neɗɗo wawi safrude rafi mo anda rafi o ko woni o anda holko addata rafi o saabu en jii somi rokki yiyoto ko wayno coronavirus oɗo walla covid 19 en jii ha e oɗo saaha joni guilo feeñi yimɓe nana ƴuuri ene ƴeewa ko fate vaccin makko ƴeewa fate so wata ɗum ene neɗo yimɓe kene men tan donc ɓe jiiɗi ko andude d'abord holko woni lasde tigui e holko wawata haddemo e so ari holno wawata mboroso wawata haɗirede donc beele jiɗɗen namde ko neɗɗo ne wawi safrude wiide ne wawi safrude hunde taw o anda ko addata ɗum o wiyama to batte jobdi ndi ɗum kam nani hen ɗo jiiɗa fortiɓe foof ma yeewi o ñiiɓe ɗum koto batte jobdi ndi bawɗo o kalan noon ko wawɓe safrude ɓe taw wona wiyoɓe ne cafra ɓe tawa joganaki ɗum gandal eɗen gandi kam ɗum kam nene heewe rendo meɗen ene heewe docteur eɓe ene heewe safroɓe safruji meɗen ɓaleɓe saabu hay ko Sénégal ko ɓoyani ko yiyama toon neɗɗo mo ganduɗa fodde duuɓi e duuɓi hande omo wiya ko docteur omo safra yimɓe tawa ndeke hay jangde makko o janggani on jii ɗum haalama to Nouakchott to de Sénégal to ɗum wurten ɗo kadi haalama docteur kadi jiraɗo ne safra ene oppira ni tawi meeɗani gasnude jangde muɗum ɗum kam ene yiiye hay e safruji docteur eɓe to kadi ko hono noon kono noon nde wonno ko toon ɓuuri niɓɓidde to batte gande ɓaleje to toon ɓuuri niɓɓidde nde wonno toon ko ala bawɗo fawde hen junggo muɗum hono yeru mo dokkumi o neɗɗo ne wawi fawde neɗɗo e junggo muɗum wiya wonde ƴeew ɗiɗo résultat ji machine jangganma ƴiƴanma wima wonde ƴeew sukara ma ko ɗo yarata gonɗa koye diabète kono seyɗani docteur Sall ala ko ande muɗum haydara sa fawanma hen junggo ma wima ƴeew ko seyɗani woni ɗo ene wawi noon waɗanma analyse uji ƴeewanma wima wonde min dey
hoore ma ndi ko mbiyata aɗa muusi ko ala ko jimi hen haydara tawa ni ne wawi taw ko rafi mo ganduɗa ene yiito taw o yiitani ɗum tawa leydi ma walla laboratoire uji moɗon walla anduɓe moɗon gande mumen jettaki ɗon on ngala spécialiste wima o yiyani o anda eyyi e on saaha sa wi aɗa yaaha aɗa fayro cafro gande ɓaleeje ko foti tan ko woppudema jaaha par ce que o ronkanima yo woppu goɗɗo o ƴeewa sene wawi donc ene waɗa hen ene waɗi hen nunɗuɓe ene waɗi hen ɓe nunɗani to banggueji ɗi fof wadde jobdi ndi kam fawi tan ko yimɓe goto foof ko hakkude muɗum e joomum liggoto ko hakkude muɗum e joomum fawde neɗɗo o ko wawana e funtude ɗum tawa ni ne wawi tawa ko jomniɗa ɗum ko tampere maɗa an timmani hen hay mintaji 5 jomna ɗum